Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe Jaygol Pulaku TV mi silminake dow moɗon mi hokki on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Banta mbowɗen balɗe ɗo ni on giya min lortake min ɗon gaddana on vidéo de non no ɓerde moɗon giɗi e tindinoji application ji fere fere ɗuɗɓe nder moɗon ɗon getta ngam may onon ma min getti on. Wato min gaddani application fere ma bo tinnore fere tilimde hande ɗo sosai ɗum hunde on nde ɗuɗɓe nder meɗen marata haaje ɗum nafay ɗuɗɓe nder meɗen bo miɗo yelo on gatana vidéo ma ɗo hakkilo diga arande ha yogo ragare joni ɗum ɗume min gaddani on no ɗum warate ɗum ɗume jumma taw arande ko min gaddani en hande lawol ngol a tokkata misalu a controla téléphone goɗɗo maɗa ko a waɗa goɗɗo maɗa controla dedi kala ha nokkure nde gonɗa fuu jotta en andi wakkatire nde gonɗen ɗum wakkatire Allah mi tuubi yafam ko wonnide na ko numi wiyeten dede ko ɓiɓɓe wakkatire may ɗon bonnina yake feere a tawan ko ɓingel maɗa a tawa ɓingel dilli école si a tawa ɓe gujji ɓingel ko goɗɗo feere hunde feere mi fe'o e ko nandi be majum oɗo jogi téléphone bo a anda lawol ngol tokkata a ɗaɓɓitamo to lawol tinnore nden min gaddani hande ɗo ngal whatsapp maɗa ɓe whatsapp mako to ɓingel maɗa dillata ko école ko jahangal feere ko ɗum debbo maɗa misalu o dillan babal feere a wawan a waɗa ɗum si a hosa téléphone mako wodi ha a nasata a yerɓa kuje ɗo location a yerɓa ɗum ha téléphone maɗa a yerɓana ɗum ha whatsapp maɗa ɓawo to a yerɓi ɗum ha whatsapp maɗa to o dilli ko ɗum to o woni misalu men gaden o ummake ko bertuwa o dillan marwa to ummake a bertuwa ɗo to o dilli a wawan nde ummiɗa fu a nasana lara emo dilli diga bertuwa go a emo garwa bulay daga garwa bulay emo may ganga daga may ganga emo kaza emo gawdere daga gawdere emo garwa ha o yottake marwa aɗon lara to wot ha o dari fu to ɗum neɓi a nasti a lari hollima emo babal kaza ɓawo ɗum a lori a nasti a lari a tawi mo babal kaza ɗum hollete nda lawol to seɗi seɗɗani a faman ay ko ɗum hunde feere feƴƴi ko acci lawol a heftana oɗo ɗo acci lawol non ko ɗum ɓingel maɗa Allah hoyni hunde feere feƴƴi ko ngel neɓi ngel warta e ko nandi be majum a tawa yerɓi ɓingel maɗa e ko lawan a waɗa ɗum to ngel neɓi ngel warta ne wawan nasta ndara noy ɓingel am ɗo kam to o salori oɗo école may na ko babal feere o dilli a ɗon may ɗo ɗum ɓedday hoytinango ma non ko an fu baba sare a mari haaje a waɗan jahangal a wawan gaɗa ɗum gerɓana debbo maɗa kala ha jaɗa fu o wawan oɗo lara ko debbo maɗa ko goɗɗo sakirawo maɗa ni an kam oɗo controla kala ha gonɗa fu hulugo deydey hunde feere ta fe'o deydey yiya ha neɓa ɓe anda deydey ko salodi be maɗa a yiɗon to ɓe dari ko a neɓi aɗo dari babal feere ko a seli lawol ɓe mbawa ɓe accu ha ɓe nodda ɓe nana jam waɗi non mayna nayi ɗum hunde on tilimde nde ɗuɗɓe nder meɗen marata haaje ngam may miɗo yelo a laran vidéo may ɗo a fama deydey no ɗum warate non bo miɗo toroma habdu partage lien man ɗo yerɓan ɗum himɓe ɗuɗɓe ɓe nasta ɓe ndara heɓa ɓe motoro be majum ɗum hunde on nde hani deydey gatan en hakkilo neɓi min ginno min gaɗa vidéo may ɗo min keɓa min gaɗani en vidéo may ɗo to hande min gaddani en vidéo may ɗo ɗum hunde on bo nde gatta ɗum ngal whatsapp ɗum hunde on nde whatsapp mi andi ɓurna nder meɗen fu deydey to ha goɗɗo ɗo lara vidéo ji meɗen ha youtube ɗo mi andi ɗo mari whatsapp oɗo waɗa whatsapp may ɗo dalila may ɗo tami ɓillon be surutu gatane min hakkilo jon no vidéo may tan mi salorago amma hedde ko may ha jotta miɗo ɓedda siftinorgol vidéo ngol min matini en ha ɓawo deydey ko larani lawol ngol a tokkata a controla téléphone debbo ma ko ɓingel ma ko an debbo a controla téléphone ɓingel maɗa ko baba sare maɗa a yiya ko yewtidita be yimɓe ta o yewtida be yimɓe hunde nde hanani an kam to ko a yerdaki vidéo may to ha jotta miɗo matinangol wala ha youtube ɗuɗɓe nder moɗon deydey abonuɓe ko neɓayi ɗo ɓe ɗon giya publicité je min ganduma ɓe ɗo matina min useni yerɓanan vidéo may le goɗɗu kaza kaza to min wiɓe yake feere min gaɗayi vidéo may ha youtube ɗum je coggu to goɗɗo mari haaje sey toɓi nde min gerɓana ɗum ɗo min giya banta ɓe pamai ɓe giya ma banana ɗum minon may miɗo matina ɗum minon may ɓe giya yake feere pat to ɓe bolwani ɓe bolwi ɓe mari haaje majum ɗo to ɗum wiɓe sey to ɓe joɓi ɓe tammo na ɗum minon may ɓe bolwani miɗo matina vidéo may min gerɓayngol ha youtube bo min gerɓatangol marɗo haaje magol fu contact amin ngal numéro ji amin nda numéro ji amin ɗon ɗi whatsapp numéro ha gota ma ɗum numéro amin Adamu Haruna numéro ha gota bo ɗum numéro ha kuɗiɗɗirawo am Salih Hassan mo matuɗo nder amin fu yeccay on carɗi deydey ko joɓoton yerɓana on application may ɗo heɓa on controla téléphone ji ɓiɓɓe moɗon ko rewɓe moɗon mi tawi on tamani am sakiraɓe ngam may ɗo en dille tindinen tindinore nde mbiɗen lawol ngol a tokkata a yerɓana goɗɗo message warta a localisa ɗum kala ha woni fu a yiya kala ha woni fu ko an to a yiɗi a dilla ɓe warta ɓe ɗo localisa ɓe ɗo yiya kala deydey position ha gonɗa fu mi tawi on gejjita tindinore nde tindinten en dillu nder vidéo may ɗo gen deydey no ka tammi salorago. Yawwa sakiraɓe arande man noni to en gari a mari haaje misalu ko a yerɓana ɗum goɗɗo a yerɓana goɗɗo location deydey ha a woni ko a wari a waɗan jahangal ma bo a yiɗi a hosa téléphone ko ɓingel maɗa ngel dillan école ko debbo maɗa waɗan jahangal a yerɓana ɗum hoore maɗa lawol ngol a tokkata a waɗa misalu arande man tawama en nasta nder whatsapp meɗen banni nda whatsapp meɗen
jota ɓawa en nasti nder WhatsApp meɗen acce ha mi holla on dedeji Sale yerbonoyam Sale Hassan yerbonoyam dede location ha woni heɓa mi holla on lawol ngol tokkata to ɓe gerɓanima ko an to a yerɓi ɗum ha téléphone maɗa lawol ngol tokkata a lara ɗum misalu man hedde mi holla en dede no ɗum yerɓirte jotta misalu nda ɗo ɗum numéro Sale Hassan se en nata dow maka ɓawa en nati dow maka nda ɗo dedeji o yerɓunoyam mai hanko nda je o yerɓaniyam mai ɗo misalu o holliyam Kaolack to Dakar exemple misalu no waɗaniyam ɗo kam ha mi famna on o windaniyam misalu ko Kaolack to Dakar misalu ko ummake Kaolack oɗo dilla Dakar misalu man ko an to a wari a waɗan jahangal a wawan a yerɓana goɗɗo maɗa banni a wiyamo mi ummake diga kaza ha yahugo kaza ngam mi watanam hakkilo a yi'a Koda Allah hoynu fototata hunde fere ko a yi'a mi seli lawol ko nandi be majum ko ɗum ɓingel maɗa wari dillay bo banni man a windata ha WhatsApp mako se a yerɓana hore maɗa to jotta ndaje Sale Hassan yerɓunoyam ɗo to mi mari hakkilo larugo to woni jotta no mi watta sei mi wara mi lara mi mema nda dow bindi ɗi bindi am bleu windi voir la localisation en direct mi tan mi lari en direct sei mi wara mi mema dow majum banni ɓawo to mi memi dow majum déjà ayi ɗum maɓɓitanake am a lari nda Sale Hassan nda woni ɗo min bo nda ha mi woni ɗo jotta accu ha mi lortina ɗum ɓawo taw boɗɗum mi ɗusta zoom in mai heɓa ndaron boɗɗum jotta to mi lortinano ɗum boɗɗum jotta a lari on tabbitini ɗum ɗo ha min goni ɗo kam ɗum Sénégal mi tan mi lari nda alama ɗum holli Sénégal nda photo profile am be photo profile mako to jotta to mi wari mi waɗa zoom in majum banni mi waɗa zoom in majum banni a lari ha ɗum wari ɗum warti jotta misalu ɗum holli misalu to mi waɗayno jotta misalu banta ɗo nda ɗum holli nda ha tayre ha min goni misalu Kaolack jotta to mi waɗano mi ɓedda waɗugo zoom in majum banni mi waɗa zoom in majum ha ɗum maɓɓito ni toujours a lari nda ɗo nda ha Kaolack woni misalu ɓe bindi mi ɓedda waɗugo zoom in majum nda ha Sale Hassan woni misalu to on darayno boɗɗum nda position mako ha o woni ɗo nda bindi ɗo Grand Mosquée de Medina Baye Kaolack ha Grand Mosquée Kaolack o dadiray be majum ɗum ɗon mai o woni hanko jotta min bo nda location ha mi woni dow ɗo jotta to mi ɓeddan waɗugo zoom in majum banni ɗum ɓeddan wangingo kujeji misalu mi tammi on dari nda ha mi woni misalu nda ɗo ɓe holli Moustapha ɗum kuje ɗo ɗum banta supermarché ni nda déjà ɗum holla alama kungel ɗo nda ɗo ɗum bana quartier ɗo ɗum julurde on julurde Medina Nur mi tammi on dari boɗɗum nda kujejiji mai en kam kujeji fere fere to a larayno nda ɗo alimentation générale nda ɗo ɓe windi pharmacie 𝐻𝑗 𝐼𝑷 an kam ni kujeji misalu banta ha wuro moɗon misalu banta an gonno misalu ko gawdere to a lari ɓe hollima ɗo ɗum kaza ɗo ɗum kaza ɗo ɗum kaza a andi nanema nokkujeji mai ɗi pat maji haɗi goni banta min misalu jotta nokkujeji ɗiɗi kollata nder alimentation générale pharmacie 𝐻𝑗 ɗum pat majum ɗum nokkure nde mi andi to ko ɗum ɓingel maɗa waɗi jahangal ko goɗɗo maɗa ko dilli an kam ko ɓingel maɗa yerɓi école a laran a yi'a emo école mai na ko babal fere o dilli kala wuro fu ɓe ɗon gadda dede kujeji dede ko nandi sinɗuɗo mai ɗum pat majum a yi'an distance goɗɗum hakkunde maɗa be mako ko ɗum jahangal waɗi ko ɗum babal dayotingal o dilli ko wuro fere ko pays fere o woni to yerɓunoyima location mako ni a wawan larugo ɗum ma bo an to a yerɓanimo jotta on lari nda ɗum holli nda ha Sale Hassan woni ɗo ɗon ha dede Grand Mosquée Medina Baye o dadiray be majum min bo nda ha location am nda ha mi woni mi tammi on paami to ɗon lawol koygol to goɗɗo yerɓunoyima ɗum ko an a yerɓanay ɗum goɗɗo ha larita nda ɗo misalu location ɗo je holli am ɗum dede babal ha Monet Grand Ferry woni kujeji mai ɗaɗɗum ni an kam na sei to mi wi mi hollay on ɗum ɗon lawol no tokkata gaɗa ɗum maɓɓita ɗum ha be cuuɗiji man fu ɗi gurto to en mbi en kollay ɗum pat majum ɗo vidéo mai ɗo ngol jutay amma an mai ɗo to a waɗi ɗum a nastan a faman dede no maɓɓitirta ɗum mi wi accu ha mi holla on dede seɗɗa dow majum dede yi'ugo wakkati mai famɗi to en mbi en gaɗay non mai bo vidéo mai ngol jutay yi'ugo dede to en gaɗi vidéo ji mai ɗi juuti ɗum ɗon torra dede sakiraɓe ha larugo to jotta mi tammi mi holli on dede lawol ngol larirton to en gaɗi misalu jotta an a mari haje ha yerɓana ɗum goɗɗo misalu jotta a wurtake banni aɗo ha a wari nder WhatsApp maɗa a yiɗi gerɓana goɗɗo fere dede location maɗa misalu en gaɗu mum mi wari haje mi yerɓana en gaɗu to yiɗi ko Sale Hassan mai mi yiɗi mi yerɓana sei mi wara mi nata ɗo numéro Sale Hassan ɓawo to mi nasti ɗo numéro Sale Hassan sei a wara less ɗo ha mi cappani en misalu ɗo sei to mi itti kuje man ɗo ndaron ɗum boɗɗum ha babal to a wari a yiɗi a yerɓana goɗɗo photo to a yiɗi a yerɓana goɗɗo photo ko numéro ko hunde fere to a memata nda alama kungel mai ɗo ha mi waɗanta en alama mi tammi on dari ɗum ɗon sei a wara mema dow majum ɓawo to a memi dow majum a lari no ɗum maɓɓitani en to ɗum maɓɓitani en sei a wara nda ɗo a lari ha location dede localisation mi yiɗi wigo afwan sei on gaɗa muñal ha dede localisation mai ɗo a warata mema mi tammi on dari ɗum nda ɗo ɗum babal yerɓugo ɗum gallery ɗo ɗum to a yerɓay contact ɗo to a yerɓay audio ko nandi be majum ɗo document to sei a wara a yerɓa dede ko larani hala localisation mai ɗo sei a mema dow majum banni ɓawo to a memi dow majum banni ɗum waddantama ɓawo to ɗum waddanima banni jotta mi tammi yawwa a lari no ɗum waddune déjà ɗo ɗum holla nda min position ha mi woni ɗo misalu jotta mi yiɗi mi yerɓana Sale Hassan to mi mari haje yerɓango mo ɗo sei mi wara dede misalu nda ɗo
ndaɗo a laari partage localisation en direct se on jafo dede kalimol ɗo goɗɗo waɗanami kuje ɗo a partage dede localisation mai ɗo en direct sai a wara a mema dow majum banni ɓawo to a memi dow majum ɗo a laari ɗum waddunoyima sai a sufta dede minti no a yiɗi yerɓango misalu 15 minutes tan a yiɗi a yerɓanamo CV mana ko 1 heure tan ko 8 heures tan ça dépend dede no marɗa haaje fo sufta no marɗa haaje to jotta en gaɗum min to mi yiɗi mi warta ɗum ko dede dow 15 minutes ɗo misalu to mi yiɗi mi warta ɗum dow 15 minutes tan mi yiɗi mi yerɓanamo o laara dede ko mi watta ha location ha mi woni dow 15 minutes to 15 minutes waɗini ɗum dilla ma bo to mi yiɗi mi warta ɗum dow 1 heure tan ça dépend dede no mi mari haaje fu to mi wartiri ɗum dow misalu dow 1 heure tan banni ɗo sai mi wara nda ɗo less ɗo ha dede alama yerɓugo sai mi yerɓa misalu banni hedde ko mi yerɓa ɗo nda ɗo dede babal windugo misalu a wawan bindanamo dede misalu a winda ko marɗa haaje fu sai a yerɓanamo misalu mi wawan windangomo mi windanamo ko marwa to garwa ko marwa to gawdere ça dépend dede no mi mari haaje fu mi wawan mi windanamo heɓa o fama dede to mi ƴummi to mi yahata jotta misalu mi wawan mi windanamo mi windanamo banni mi ummake marwa mi ɗon dilla misalu bertuwa a laari jotta misalu nda banni non no mi windanimo mi ƴummake marwa miɗo dilla bertuwa ça veut dire que suivant a yiya to mi luti lawol ko hunde fere fe'ake ma a andi mo andi bo dede to mi ummake diga marwa yahugo bertuwa ɗo mi waɗan awa kaza ko nandi be majum to wakkati mai waɗi o yi ko mi yottaki o andi to hakkila ɗon probléme fere o wawan o laara to jotta sai mi waɗa banni sai to mi waɗi sai mi yerɓanamo ɗum banni mi lori mi wurtake accu am mi lorto dede mi nasti ɗo mi windanamo ɗum banta dede no darunoɗo mai banni yawa mi sufti 1 heure tan mi windanamo mi ummake dilla bertuwa wala mi ummake marwa miɗo dilla bertuwa jotta sai mi yerɓanamo ɗum banni ɓawo mi yerɓanimo ɗum mi tammi on dari daɗɗum ɗo deja ɗum yerɓake to ɗo jotta to ummake hanko ma banta non no mi nastirno je mako nane ɗo mi laari ɗo ni to o wari o nasti hanko ma ɗum hollaimo dede ha nokkure nde mi woni fu to mi sotti ni ɗum hollamo mi sotti kala ha mi woni fu ɗum hollaymo ha mi woni dede mi babal kaza ha mi yetto ha mi yahata to ɗon lawol koyngol tokkata a gaɗa ɗum ko ɗum ɓingel maɗa wari dillay ko école ko nokkure fere a wawai a hosa téléphone mako a yerɓa ɗum ha je maɗa warta kala ha o woni fu a tabbitina yahuɗo école mai na ko babal fere o dilli ko nandi be majum to ɗum an watta jahangal ma a wawan gerɓana ɗum ko debbo maɗa heɓa o waɗa ko siwugo dede nokkure nde gonɗa ma bo ɗum debbo maɗa ko yalu ma ko yimɓe fere ni an kam goɗɗo mo maɗa ko sakirawo maɗa waɗan jahangal o wawan o yerɓanma ɗum sai a warta aɗo siwa mo a yiya oɗo dow lawol mai na oɗo yaha jam na e ko nandi be majum to ɗon lawol koyngol ngol min gari min mbi accu amin tindinayi yewwa sakiraɓe mi tami on dari lawol koyngol ngol a tokkata wala yerɓa message mai e lawol ngol a tokkata localisa ɗum a yiya dede kala ha o woni fu ma bo an to a yiɗi a yerɓana ɗum goɗɗo to a dilli oɗo yiya kala ha gonɗa fu mi tami ɗum tindinore tilimde miɗo yelo useni ɗo toroma habdu partage liman ɗo ko ha groupe gotel ko ha sakiraɓe maɗa ɗuɗɓe nder moɗon to min gaɗi dede min ɗo yaɓɓe fere ɗo kosa ɗum gata ha statit maɓɓe fof ko nandi be majum heɓa yimɓe woɓɓe fere gam nasta lara min ɗon getta on min potayi min limta wane be wane gam mai ɗo min getti on pat moɗon dede yugo walline en ballitoto ɗon min dede ɓen ɓe gaɗa non mai ɗo to a hosi a waɗi a yerɓani ko ɗum bandiko maɗa ko ɗum groupe a walliti yimɓe ɗuɗɓe an fu a habdi a wallitake yimɓe na ɗum hoore maɗa tan ballita a walliti yimɓe a wallitake hoore maɗa a wallitake min minon bo hayi en kawti en ballidiri heɓa kugal mai ɗo ngal yaha yeso miɗo yelo dede ɓen ɓe abonai fu kamɓe aboni dede on mo waɗayno like fu habda waɗa like nonnon ta yejjita partage go lien mai ɗon nonnon to a mari haji hunde fere ko woni ko a famayi bo e ko shawari fere giɗɗa hokkugo min windan min less babal commentary a wiya dede kaza hani min gaɗa ko nandi be majum non mai ɗo fortanay min sosai nonnon maranɓe haje nastugo groupe ji amin je WhatsApp bo on mbawa matugomin dow numéro ji amin min kokki ha ɓawo min gata on nder groupe ji amin je WhatsApp on jarama sakiraɓe ɗum derrawo moɗon Adamu Haruna sey to en potti ha dede vidéo tammigol warugo yeso.